jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma alet hawri ko sappo e nayyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar guidoɗen ko toon to États-Unis toon to Washington noon kanko Donald Trump en wayno ko laamu makko walla yimɓe liggotoɓe makko kolli oɗo sa joni nimsere mumen so gueɗe immigration waɗi toon to George koɓe jaɓɓi kala haralleɓe ummotoɓe caggal leydi yo gar beele ne mbawa formude américain habaruji men hande toon to États-Unis ma jotto toon kadi to Utah kanko tumaɗo ko kanko wari hono oɗo biyeteɗo Charlie Kirk ƴeewen kadi ko gouverneur mo Utah ko haali deñude haqqillaji yimɓe habaruji men États-Unis hande toon to New York en ɗamina hono kanko kati hokkul maw supporte hono candidat démocrate pour maire toon to New York hono kanko biyeteɗo Zohran Mamdani habaruji men international ko toon to Sénégal guidoɗen kanko Farba Ngom gonɗo oɗo sa joni to pavillon gonɗo toon to hôpital de Dantec e kadi keɗɗen holko kanko maître mennaɗo wonde avocat ji makko hono kanko maître Oumar Youm ko haali ko fate remaniement baɗaɗo toon to Sénégal e kadi hono situation Farba Ngom habaruji men international cakkitorɗen ko guerre gonɗo toon to Ukraine ɗum noon kakuni kamɓe russinaɓe e Ukraine naɓe e ñalawma kadi kamɓe Ukraine naɓe mbawi bombardude raffinerie ji pétrole gonɗi toon to nokkuji kewɗi e kadi ene wayno ko guerre o kadi toon to Roumanie ñalli kañum koye alerte sibabunde diwoji gummiɗe toon to Russie ndewe weeyo muɗum ko ɗum woni titre ji men ɓurɗo mawnude e oɗo journal mo mbaɗan toon hande e oɗo ñalawma dimanche hawri ko sappo e nayyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ma en gartu joni jaññoɗen hen radio jowarnade ka leydi garda ha Amérique ha France ha Sénégal ha Portugal ha Cameroun Afrique o Amérique ono to kettele radio jowol garaja nden bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon ɗo e Cincinnati ko 22h jamma ɗum noon ko 22h hawri toon to New York toon to Dakar Sénégal hawri ko 2h du matin toon to Doha Qatar hawri ko 5h du matin toon to États-Unis puɗɗen d'abord ko siftindi yimɓe on wani ko kamɓe Cour suprême altini men no ɓe dokki kadi dole hono kanko Donald Trump pour ko fate en gueɗe ɗe haɗano en ɗum noon ko won ñawoɓe wonɓe toon to Californie mbino wonde ko kamɓe agent ji immigration koɓe mbaɗata toon to Californie ko ɗum noon koko mbiyata nangude yimɓe sugnade famde ɗumen ko couleur men jiida walla ko américain walla ko kalata ko jiida e américain liggotoɗo wona liggueji américain profiling ɗum ɗon e wayno ko kamɓe Cour suprême mbi wonde immigration wawi hutorade ɗum ɗon noon e wayno ko hunde oɗo sa joni jiiɓidi no fewi wonande haralleɓe taw ko yimɓe haralleɓe ko fate droit sabu e wiide mabɓe ɗum ɗo kadi ko loi gonnoɗo e États-Unis ko ɓooyi hay goto wawa fottude e ma tan e lawol sibabunde comƴi ɓorniɗa walla couleur ɓandu ma walla ɗemgal ngal kalata pour no dartinma kono e wayno oɗo sa joni kamɓe immigration ɓe dokkama ɗeɗon doole ɗo ɓe dokka ɗeɗon doole noon surtout henno ko doole nde ganduɗa ko gueɗe ɗe ɓe ganduɗa puɗɗino hutorade toon to Californie ɗum noon e wayno ko ɗum woni koɓe jogoto hutorade toon to Chicago toon kadi to Boston Massachusetts ko ɗum woni koɓe jiiɗi hutorade ɗum noon e wayno ko haralleɓe ko fate droit to en kamɓe démocrate e ɓen hollude oɗo sa joni wasde ɓe famde ko Cour suprême mo États-Unis sabu ene wayno ko kala ko Donald Trump ari toon gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe américain ji meeɗani yiide ɗum ɗon ene wayno ko kamɓe Cour suprême jaɓanaɓe hande toon to Washington e tunnade kadi o yalti hono kanko laamu makko kanko Donald Trump puɗɗima hollide oɗo sa joni nimsere mabɓe ɗum noon ko caggal nde kamɓe immigration ɓe janno toon ñande hakkude 3 e 4 lewru septembre to usine goto gonɗo toon to Georgia toon to Atlanta usine o kadi fewnata ko autoji marko hande kamɓe jeeyaɓe Corée du Sud caggal nde ɓe nanngaki ne wona temedde tato e yimɓe nogas ɗum noon koye yimɓe temedde 4 e capanɗe 75 nangganoɓe toon ene wayno ko kamɓe président mabɓe neldinoɓe avion wonde ɓe jalti leydi ndi guila o to aljuma ɗum noon ne wayno ko kamɓe Corée du Sud e nder kadi ɗum réaction ɓe mbanno wi wonde ko tawde ko ni immigration waɗata yimɓe mabɓe ɗum noon ko haralleɓe neldunoɓe ga en États-Unis pour wawde wallude maade oɗo usine e wawde kadi heblude yimɓe liggotoɓe hen tawde ko noon États-Unis waɗata en wayno ko kamɓe koɓe dartinoɓe kala investissement ji ɗum noon ko kalisaji ɗiɓe gandino e mbaɗa ɗum investir ɗo e Amérique ko ɗum waɗi en wayno ko kanko Donald Trump laamu makko yatiri caggal oɗo sa wi wonde ko en wayno ko kamɓe États-Unis continue jaɓɓade kala yimɓe liggotoɓe caggal leydi taw ko yimɓe haralleɓe ɗum noon ko ingénieur uji ɓeɗon kadi yimɓe yo e wiide mabɓe kamɓe laamu ngu ko yimɓe ɓe ganduɗa eɓe jaɓɓi ɗumen kadi so gari yo balluɓe beele ne kebla yimɓe américain ji ɗo e États-Unis donc way wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa enne no hulonode ma heptoɓe kamɓe laamu ngu
surtout yenna no ɓe natiri toon usunaji kadi oɗo saha joni ko teskira e gustugol liggotoɓe oɗo saha joni e Amérique sibabude immigration yimɓe ɓe nawtata walla yimɓe ɓe nanggata walla yimɓe sallotoɓe yaltude galleji men ni tan poti liggoyade natti liggoyade hande toon to Utah e tumnadi kadi ko yalti hono kanko gouverneur mo Utah omono continue haalde wi wonde oɗo saha joni wayno ko kanko nanggaɗo walla tumaɗo ko kañum wari hono Charlie Kirk jaɓani taw jokkodirde walla jaɓani taw wallodirde e yimɓe enquêtoɓe ɗum noon e wiide mabɓe kadi ko ɗum noon ko FBI e kadi police local fof mbi wonde ko kanko biyeteɗo Taylor Robinson jaɓani hande hokkude détails no feewi ko fate holko woni kanko hoore makko sababu o felli ono kanko Charlie Kirk ko kanko gouverneur e ɗemgal makko o wi wonde ne wayno ko oɗo dumunu fof kanko ko bayluɗo nokkuɗo wonno walla parti mo wiyano ko ene o hawnay koye mumen jeeya donc ene wayno ko jeeya koye banggue gauche ɗum noon ko wiyete démocrate e nder kadi ko yalti ene wayno ko kanko hoore makko wiya wonde ko hawnayko ko debbati gorko kadi par ce que wonduno koye gorko ɗum ɗo fof ko gueɗe jaltude en ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko gouverneur o haali kadi wi wonde ko ɓuri labde tan oɗo saha joni hono kanko Taylor Robinson idéologie mo jogui ko idéologie ko mbiyata leftiste o continue haalde kam o wi wonde ko o jaɓani wallodirde yimɓe enquêtoɓe ɓe kono ɗamina tan hawnaki altini kanko hoore makko mo yawton toon to tribunal e nden hawnaki ma wood ko yalti e ko fati holko woni sababu kanko hoore makko o ƴefti ɗeɗo peeje pour fellude oɗo biyete Charlie Kirk siftinde on tan e nder habruji men hanki en kaalino wonde ko kamɓe maga non ko campagne mo kanko Donald Trump waɗanno no républicain ko ɓuri hen hewde e rew kadi conservateur uji eɓen continue oɗo saha joni harasde konngol mo ganduɗa kamɓe démocrate walla kamɓe yimɓe journaliste uji fuɗɗiɓe sekede harasde yimɓe fof kala kalɗo haaluji ɗi ganduɗa kene wiya wonde ko ne welti e mayde makko walla kañum hoorum ene wiya ene analyse holko woni sababu wara surtout yen haalde hen gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe ɗe waɗannoɗe takkuɓe e wiide mabɓe woni koye critique demo ene wayno oɗo saha joni ko tension ngaji mawɗi goni ɓeydi kadi sibabude kanko Donald Trump kadi e yimɓe takkiɓe mo nene continue ɓeydude tooke ɗe kadi wiide wonde ko démocrate en goni caggal oɗo incident habaruji men États-Unis hande toon to New York e tumnade kadi eko winda e New York Times hono kanko gouverneur mo New York biyeteɗo Kati Hochul wiyama wonde kadi e dimanche hande kanko hoore makko o felliti wonde endorsude ɗum noon ko supportude hono kanɗo candidat pour wonde toon to maire ko hono démocrate biyeteɗo Zohran Mamdani en wayno kadi o wi wonde ko omo hooli wonde ko Zohran ene jogui cuusal ene jogui kadi haqqillagal ene jogui kadi ene ɗamina kañum gañoto wonde maire toon to New York e kadi wawa wallude réglude probléme uji kewɗi gonɗi toon ɗum noon e wayno ko endorsement makko walla supportude mo kanko oɗo candidat ɗum ɗo fof kadi ma waɗ ma yantinmo kanko kadi gouverneur mo New York ma yantinmo kadi e yimɓe hewɓe taw ko démocrate walla yimɓe hewɓe supportude mo kanko oɗo Zohran Mamdani siftini ɗon jaaro juuɓi 33 kadi ko candidat pour wonde maire toon to New York ɗum ɗo kadi ma ɓeydu kadi pression ɓe hakkillaji kucciti oɗo saha joni kanko gardiɗo démocrate en toon to Sénat Chuck Schumer e kanko gardiɗo démocrate en toon to Sud représentant hono Hakim Jeffrey ene wayno ɓeɗo fof oɗo saha joni jaɓano taw haalde holmo mbaɗata holmo supportata tawde wonno ko élection ngaji primaire hakkude kamɓe démocrate en ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kanko Zohran Mamdani ene wayno ko hono gouverneur mo New York e wayno wi wonde ko sipo wondi koye makko pour yo won candidat siftinde on tan toon to New York woni maire ha ɗo jartene ɗo ko Eric Adam noon sibabunde caɗele ɗe ganduɗa ene ɗe dañi e gouvernement mo Joe Biden e kañum hoore mum ko ponnoɗe ñawede e sibabude kadi yiyeede ɗum kañum hoore mum ne liggodiri e gouvernement hono kanko président Donald Trump et surtout kadi ko sakkiti ko kañum hoore mum Donald Trump yaafade kala gueɗe ɗe ganduɗa e enquête aji baɗunoɗi pour wonde won kalisaji ɗi o heɓi dawde ɗiɗon kalisaji dewani lawol pour campagne uji makko ɓenni ɗum ɗo fof ene wayno ko kamɓe démocrate en ko ɓuuri hewde makko jaltino e makko pour wiide wonde ko kanko hoore makko wona neɗɗo ko moɓe kooli wontude candidat kadi pour démocrate en ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Eric Adam kadi eko yalti e balɗe ɓennuɗe wiyama ni wonde ko kanko hoore makko ene wayno ko Donald Trump rokkinomo position winanoro komo ligge e nder laamu muɗum kono e wayno ko ɗum fof ko caliɗo wi wonde ko yiɗi continude ko wonde maire toon to New York donc woteji baɗɗoji ñande 4 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi donc siftinde on tan e oɗo saha hande ñalawma lewru septembre nde jarten ɗo ene wayno ko ɓeɗo goni candidat ji kam andaɓe tan pour le moment kañum taw ko nomaɓe hono kanko Zohran Mamdani ɗum noon ko parti démocrate nomimo hono kanko Andrew Cuomo
ande ko mo kadi siftin don kanyum horu medi wonde gouverneur ton to New York donc en wayno ko kanyum horu mu handi ko candidat kono ko indépendant wala kanko Eric Adam gondo maire ha hande ni jartendo kono horu mu kanyum wi wonde ko wona candidat indépendant dum non en wayno ko kanyum horu mu candidat goddo kadi ni wiye Curtis Sliwa on ko en wayno ko candidat républicain ko on parti républicain ɓeɗo nayo ngoni candidat ji yiɓɓe wonde maire mo toon to New York. Kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. habaruji men international toon to Sénégal gidoɗen ɗum noon ko andano hono kanko Mohamed Ngom gandiraɗo Farba Ngom ɗum noon kanko wiyete maire de Agnam andanoma hanki subaka o ittanoma toon to kaso mo wonno toon to Rebeuss ɗum noon farama toon to pavillon gonɗo toon to hôpital Dantec ɗum ɗo fof noon ko sibabunde caɗele callal makko ɗum waɗimo nayodemo toon kono noon siftini ɗon tan ñande aljuma nde hono kanko président des juges d'instruction kañum hoori woni mawɗo kadi cabinet mo ganduɗa kanko dossier makko toon woni haali no waɗi ni ñawore muɗum wi wonde ko rokkatamo liberté provisoire kadi jaɓani ɗaɓɓande umminde toon de pour wiide kankore makko yo nawe to nokku ɗo safrete ɗum noon ko toon to pavillon gonɗo toon to Dantec ɗum ko ñande aljuma nde kono noon ñande aset subaka tinama wonde ko ittama toon to oɗon kaso nama toon to oɗon nokku cafrirɗo andaka noon holko woni sababu mum ene wayno ko guila nden détoji kadi laaɓani no fewi kono e ñalawma hono kanko Oumar Youm ɗum noon kadi ko kanko hoore makko woni maire wuro wiyetengo Thiadiaye e kanko hoore makko o meeɗi jeeyede kadi e avocat ji kanko Farba Ngom ɗum noon e nder konngol ngol ƴeftu haala kadi cattuko ene ganduɗa en ko fate changement ko fate remaniement ministére qualité de Sénégal o wi donc ene wayno ko wiyete toon remaniement ministériel ko waylude neɗɗo tan ɗum noon kadi ko waylude neɗɗo gonnoɗo e oɗo nokku nawe e nokku baŋ goɗɗo ɗum noon kadi wona remaniement ministére ɓe ɗum ɗon kadi ko ala ko nafata Sénégal par ce que so tawi neɗɗo waylama nokku ɗo wonnoɗo kono noon e wayno ko vision walla ko yiɗi waɗede walla programme wodani ɗum noon haydara jogorani rokkude résultat ji nafoji toon to Sénégal probléme Sénégal wona probléme neɗɗo probléme vision ene wayno ko ala ko woni haqqillaji yimɓe ko foti waɗede ko ɗum woni ko ala toon donc ala ko wiyete gestion peeje holno laamu foti laamirede toon o wi kadi ene wayno ko laamu ngu woni koye funtuɗore mum so wino sikka ene funta yimɓe pour wiide wonde ko waylude sisuji gonɗe toon walla jonɗe gonɗe toon ɗum noon ko nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe ɓeɗo ministre waylude ma wod ko wayli so taw noon peeje ngala donc kanko maire mo Thiadiaye o wi wonde so tawi a woni laamu walla sa ardiɗo laamu aɗa wawi wadde hen mo belɗa foof e nokkuji ɗi jiɗɗa foof o wi kono ɗum haydara waylata so tawi peeje ngala kadi peeje ɗe ɗi ganduɗa kadi so tawi kadi ala ko woni haqqillaji pour ko hunde lerde ko wiyete programme taw ko hunde kadi yewtidande haaldande o haali tan ko ene wayno ko wajuni o wi so tawi laamu ngu walla wonɓe laamu ɓe mbawani ƴewtade gueɗe ɗe no waɗirte holno peeje mbaɗirte holno laamu fewnitirte holno leydi fewnitirte ɗum noon ko peeje mawɗe so tawi ɗum ɗo fof ƴewta ala résultat ji moƴƴi bawɗi yiyede e nder dossier Farba Ngom o wi wonde ene woni ko woni avocat ko o meeɗani yiide neɗɗo mo sellani tu ene cokaɗo taw kañum hoori mum rapport aji kewɗi taw ko yimɓe haraleɓe ko fate doctoragal kaali mbi wonde ko sellani e kadi ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa heftinaɓe aduna e fof heftinaɓe leydi he kaali mbi wonde ko kañum hoori mum fotani wonde nokku mu ɗo woni ɗo ene foti ƴeewede callal muɗum heewani kono noon laamu kontina wadde ɗum e kaso o ɗum ko hunde nde o meeɗani ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa ko hulɓinin ko hunde bonde e wiide makko kanko maître Marium o ɗum ɗo kadi koko mbiyata abus de pouvoir ɗum noon e wayno ko laamu ngu ko hutori doole muɗum wadde ko wela o haali kadi o wi wonde ko justice gonɗo toon Sénégal o ene woni ko justice soit ko yimɓeɓe paama wonde ko est ce que yimɓeɓe fof poti yeeso justice yeeso kuule walla ene wayno ko won yimɓe wonɓe toon kañumen koye men ɓuuri woɗɓe yimɓe woɗɓe e nder leydi ndi so tawi gongira e gonga nangude neɗɗo mo sellani e nder kaso haysindo rapport aji médicaux ji ngari ɗum ɗo kadi ɗum ɗo natti wonde droit wiyete han kadi ko criminalité ko wonde negde e wiide makko oy donc ene wayno ko so tawi kadi wasde andude hunde wasde wawde hunde wasde andande hunde ɗum kadi yante wonde kadi negde e ɗum ɗon e wayno ko ɗum ɗo fof addata koko wiyete tirani laamu ndolago oy ɗum ɗon kadi ko leydi Sénégal sohlani ɗum o wi donc e nder ko andi droit o wi ko ɗum ko hunde nde jaɓetake o wi wonde haqqi gadana pour neɗɗo fof haqqi muɗum pour wuurde ko haqqi muɗum kadi pour jogga pour sellude o wi kono noon so tawi Farba Ngom hande maayi e kaso o wi donc hol jigguiɗo ɗon responsabilité o wi donc so tawi Farba Ngom sellani soɓe gari holmoɓe defandata par ce que so tawi eɗe defanda neɗɗo kañum a yaadade muɗum tan
kono noon ko kañum hoore mum wawi defande hoore mum kono noon so tawi wonti ha e nokku andi hankadi wawa hay haalde wawa hay defande hoore mum ɗum ɗon natti wonde hankadi droit natti wonde hunde nde ganduɗa ko mbiyata haqqi innamade ne respecta donc kanko Oumar Youm haalde Oumar Youm noon siftini ɗon omo jeeyano kanko e avocat ji Farba Ngom kanko kadi woni maire Thiadiaye habaruji men international toon to Rosso tungadi kadi e habaruji gomiriɗi e journal biyeteɗo Future Afrique .net ene wayni ko journaliste goto biyeteɗo Abdel Fattah Wula Abeiden ɗum noon nangama toon to Rosso ɗum ɗon ko hanki kiiɗi tugnade hande journal oɗo ko haadi o nanga koye wuuro wiyetengo Irak ɗum noon woni koye préfecture Méderdra caggal nde o nangande kanko hoore makko nawamno ɗum noon kadi tugnade hande koɓe mbi wonde ko toɓe guitti habaruji mabɓe toɓe mbi wonde ko policier ji garino déjà galle makko kanko Wula Abeidine ɗum ɗon gari koye auto tout terrain e oɗon saaha kadi taw commissaire de police mo Rosso kañum horum e agent ji liggotoɗe muɗum taw ne padimo toon to caggal Rosso ɗum noon ko hedde 14 kilométre kono mbi wonde ko caggal nde auto kanko nde o adda e auto mawɗo auto police ɗon ɗo oɗon commissaire e policier ji goɗɗi ɗi gonno ɗo ɓe mbi ɓe battimo e auto goɗɗo ɓe mbaddi hen policier ji ɗiɗi donc ɓe nawimo toon to Nouakchott tugnade hande journal Future Afrique .net ɓe mbi wonde woni ko kanko ko waɗimo nangude ko surtout ko gueɗe patuɗe haade mi godi contre cybercriminalité toon to Nouakchott hande tugnade article o ɓe mbi wonde ko nanguimi ko won gueɗe hawnaki bindaɗe audio ji nangaɗi ne nelda e nder médias sociaux ji hawnaki ko ɗum jeeya ko nanguimi kono ɓe dokkani hen desuji habaruji men international cakkiteɗen ko guerre gonɗo toon to Ukraine hakkude kamɓe Ukraine e Russie donc tugnade e journal biyeteɗo Kiev Independent en wayni ko ɓe mbi ko wonde ko drone aji ukrainien hande ñalli kañumen ko bombardude usine raffinerie ji pétrole gonɗi toon to Leningrad e usine aji kadi produit chimique gonɗi toon to Perm Kray ɗum ɗo fof kadi ko en wayni ko kamɓe Ukraine naɓe ɓe mbi kadi ɗum ɗo kadi ko progrès sabu oɗo usine produit chimique gonɗi toon to Perm Kray ene woddi siɓe kene wona 1.7 kilométre donc oɗo nokku mo kamɓe drone aji mabɓe kamɓe Ukraine naɓe jani ko gonɗo toon to Leningrad usine kadi ɓurɗo mawnude usine aji toon to kamɓe wisinaɓe ɓe jogui pewno pétrole oɗo usine kadi ene wayni ko kamɓe Ukraine naɓe koɓe darata ko oɗo sa joni ko walla ustude doole kamɓe rusinaɓe ɓe jogui surtout en yaltinde pétrole mabɓe mo jogui o yeeyude ɗum pétrole et gaz yeeyude ɗum e nokkuji kamɓe rusinaɓe ɓe jokkodiri ko wawi wonde fof ene wayni ko tugnade hande habaruji gumiri toon to Kremlin e nder 4 drone no berlaɗi hono kamɓe rusinaɓe mbawi yandinde hen 160 drone tugnade hande habaruji gumiri toon ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo sa joni o kamɓe Ukraine naɓe tugnade kadi eko yaltuno somin ɓen ɗo eɓe puɗɗima jogade usine aji mawɗi bawɗi fewnude drone aji ɗum noon ko caggal nde kadi kamɓe communauté européenne ɓe mbawi rokkude lubdeɓe walla walludeɓe kalis kewɗe ko walludeɓe oɗo usine no ɓe mbawi mawninirde ɗum noon e wayno ko haare drone aji hakkude mabɓe kamɓe rusinaɓe e Ukraine naɓe nene continue oɗo sa joni tugnade hande habaruji gumri Kremlin ene wayno ko won missile kadi mo ganduɗa en taw ko marque américaine mo kamɓe rusinaɓe ɓe jandi ɗum noon ko Ukraine naɓe berlino ɗum kono oɗo missile ɓe wiide mabɓe ala ko bonni toon ko wawi wonde fof ene wayno ko haare nden continue ha hande tugnade kadi ko yalti hono kamɓe Roumanie ene wayno ko hande ɓe ñalli kamɓe koye alerte ɓe mbi wonde ko caggal nde goto e drone aji kamɓe rusinaɓe berlino yiya e weeyo mabɓe ɗum noon waɗi ko ñande samedi ɓenɗo donc ene wayno ko caggal mum kamɓe rusinaɓe ene wayno ɓe mbawi kamɓe neldude avion ngaji mabɓe taw ko F-16 jaɓɓade walla wawde samminde ɗiɗon drone aji ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ene wayno ko hunde hulande Roumanie jeeya koye communauté européenne donc so tawi leydi gotiri yanama hen kadi ɗum ɗo kadi ko hunde wawde addude guerre wawde addude réponse mo ganduɗa kamɓe autant pour défendre ɗum donc tugnade hande Bucarest ɓe mbi wonde ko drone o haysinde naati e weeyo mabɓe ala ko bonni toon kono ene wayno ɓe mbawini kamɓe koye mabɓe neldude avion ngaji bombardier ji ɗon pour wawde interceptude drone aji ɗi e wawde kadi rentinde wonde kamɓe rusinaɓe wonde ko espace mabɓe fotani memete bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogo noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma dimanche 14 lewru septembre hitandu ujunnaji ɗi nogas joyyi gasi ha laaɓi ma en gartu janggo so Allah jaaɓi siwtinde on tan ko musidɗo moon Amadou Touré haalata e moon en mbaali jaam.